Vraiment, a tokkiral ma labri. E Basir Monura. Gasi ha, diti. Monura. Atam. Saúde, cameraman. Cagal mo ko wéro American mo do SMI jam Basir Cham Basir Jalanjua voilà Basir mais on ah ouais est-ce que Fanta alani yewtere kanko yi yeah tranquille amido americano famille sama di famille nice majeri tegal wala majeri so taw ki majeri boram tegal wala ina wonde Hey. Adore Jibo. Kare madano. Kora tampani fi. Sawa depuis jour odon en jidire. Wani jidire mo. Wana tayibe jam. Yetara. Fantain e Fatimata e Amadou ça c'est monsieur Gueye min beltidama nation e invitation machallah rien à dire ko weltare rek no wada mi présenter ora ko magenta jaw bara je a cuuɗi men sittati bari kam ɗo invité ko Amadou tournage mabɓe ɗo e semmi calminama junamo Allô. Fati ça va? Ça va. Merci. Ça va, alhamdulillah. Anene bon, me la présenter aussi que kala en yoni aussi touri wa. Ko famille wa fofu ha c'est ko na dan do bana ni. Ko ari fo salmini mo kala indi mo yetore mo. Déjà. Ko ceddo mbele gel samari mo baro debbo mo gasan bi le toile. Déjà. Ko di participer chéri Fanta. Jaajëf. Mbala de ñu ko tournage do en der semi. C'est la deuxième fois que je participe. Et machallah, je daribe dangal pulaar yibbe pulaar yaara yeso mais ko hen min biya donc bala invité min gari mbi participer c'est la première fois min mbi wada participer de série ménage de jeu mais alhamdulillah ni machallah on est en harmonie nous n'avons de faut de la même famille direct ñu wadi ci garbanabe sin ciannabe kalinabe ko ci jawe
heures magal wallahi 2 heures magal direct men kanari takima on tay do ay sen jawa way ndo fo wari ko jël TV wala jël limba ya yo inshallah ya jaro ma wadi ma jot ma wat ko Bege ma wat buzz bege ya bas léegi laa ko gis boy léegi laa ko gis ay jël ñu pause la haral ma rek bi Maril Vidamo Gawla meno min wonne gawla men affaire corona o pare ko on alhamdulillah joni kam vraiment woti ligaji ko hande ko discussion sambo quoi on a prévu mais ko yewtere sambo ka Samba bi ko quoi mais on a mercane be kala samba bi ko ah après yo samba so way nel demo affaire dépense wala so nel dim wala ko wala mi am ni samba nel di dépense ko dépense wala wallahi yam tin dum la directement la yam tin dum Fani wa ande ko be ngatal ma jam ko ya tawo anta de ko fay ibita ko fay ngal foreta watine waaw dum ko de équipement hey ala o ko fatilo debbo driyanke mo gasambiri amadou mama won photographe mo jalla awalay kum dado so gorko mo jalla go
o filma oɗo yimɓe e paɗe min on i on kamɓe hay goto no ƴetta téléphone Fati Samba Lo lo ndam sire macca ndam fujo macca ndam gaya macca ndam ndeysan debbo mo gasambire weedu kore ndeysan sadi mo saraka nyalaade ndeysan debbo diryengue mo hono mum weeɓani debbo joom fulle joom fayire debbo labɗo reedu Hier, c'est tournage de Fanta. Tournage Fanta Mingolido. Hey. Hello, what's the tournage? Action.
La première fois pour le jouer théâtre. Amina Darou. Lu mel ni daal kadi ne yurmini à un certain moment comme si ko dum don badami fanta heddani ne da se hangal da mi way hatti wala woy dama ci joy da holi yande ma e théâtre pular hande be hanki to théâtre pular jogol faade hande hol conseil be mbata pular wallahi so mandi mi rufa amon no jirda théâtre sona weltare e projet ji odo projet kadi boydo digeti ganda hore mako hande Allah hoddiri yo wade quoi ayo jillondiro maki boy fewji maro hande Allah hoddiri yo wade jurumi dum tan ko min rôle mo jettumi ko rôle Sekil Fanta Jamalo Fanta der her non mi ngurdi to mi ngurdi do ha o yi ha boy
fanta wi wawa hurtade oɗo sahaji hollirde tan yimɓeɓe hande o won wawɓe resede ɓe jangga mais kadi wonɓe ganduɗa hoore ma kadi ɓuranani jinnaɗo mumen kadi resede law en tant que gaynani jangde mumen e nder hen noon e adda caɗele won hen rewɓe ene ndese korsa ndese jomumen mbiyene ene jokkita après goppa won hen kadi ene ndese joom galle mumen ene balla ɗumen après continue e nder hen kam on rôle min kollanmi e série o quoi. Ok, hol message mo mbata lancer bandiraɓe men fulɓe? Ay bandiraɓe men fulɓe mbiyammi ɓe tan ko yoɓe mballu sukaɓe waɗoɓe arɓe e waɗoɓe nalankagal waɗoɓe fof ene fate jimri hen gueɗe goɗɗen par ce que hande o ko banggue ar wawi nawde leñol yesso par ce que hande o leƴƴi ɗi fof poɗodirta ko place yesso o ko holɗum noon neɗɗo o so tawi a nananaka a yiyanaka tan wayata kana mayini nder hen noon enen ko côté o ɗo kettuɗen yiyanede juude série ji ko joni nadɗen hen noon eɗen ñagui Allah yo Allah wallu en kamɓene ɓe nanga hen pour affaire nde wawa yaade yesso mbaɗa abonné kadi gay ɓe mbaɗa abonné Diallo TV on jarama Allah jarama aywa grand o artiste mawɗo hanki vraiment waɗi ɗon golle baɗɗo fayida kanko waɗi sauvé Fanta Sango no waɗa violé quoi holno jiiruɗa théâtre han théâtre Pulaar hannde assalamu aleykum on calminama on juurama théâtre o machallah o weɗi waɗi fayida neɗɗo ko yiɗi hunde yo jarane fof kala ko mbiɗa hen yo jarane fof mbaɗa saabu théâtre wona kecce wona fijirde mi waɗi tan mi yeehi koko dartoyte sa nani tan camara ne rewe yimɓe en rewe ma ne film ma koko yeeɓoyde yeeɓoɓe hen jiiɗi ko sensé o kadi théâtre ko sensé tan woni théâtre film o woni théâtre vraiment théâtre hanki jammo machallah waɗi bayɓe yimɓe fof ko ɗuuɓi théâtre hande kadi wi gadden sara enen ñaagui Allah noon ko mummen ɗen ko yo Allah yaaru ɗum yesso amin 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 bawɗo arde fof ardira saabu Allah e nelaɗo mum jokko en amin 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 on tinnima an bonon camara a tinnima emin mbanma courage a jarama yo Allah ɓoyne jokkude endam amin amin ya amin ɓoye rewde hen ya ɓoye kadi rewnede amin amin barka Cheikhna Ahmad Tidiane amin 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 jarama o woni bas o woni bas lami Amida Amadou quoi Sehila Amadou quoi holno jiiruɗa tournage o ko metti hen ko weeli hen alhamdulillah rabbil alamin Allah mom neɗɗo kam kala ko dañi to Allah ɗum ɗo fuɗɗima guiɗo ɓooyi mais ko yimɓe fof ko weeɓat alhamdulillah wona wonde soko tagata wasnodemo neɗɗo woni soko taw ne wawi humtude ko heewi kadi ko rendinen ko ne waɗi fayida théâtre comme min dokkama ko rolam kadi dokkama ko rol mo wawmi suuti rol sehil fullame fayida fof mo mbaɗani kala ne gandumi ene wela mbaɗani mais mboɗo waso yimɓe noon question goto liggey ko liggey tan sa liggey yontiji likku poɗɗa liggade ko liggoɗa ɗum mais yimɓe tinno noon mbaɗa abonné Diallo TV sa waɗi abonné Diallo TV kala ko sukaɓe ɓe menno wadde nder toon kala ko yimɓe menno wadde minen Diallo TV nder toon ilay culture men hay jere men hay dal kala ko miñini culture men nder toon mais on ñagano mbaro merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup waaw damay dem ci xale semi balaa may ñëw ci Ablaye Bouba boy semon ko bi non o woni yumma ala onon kon artiste men on mbawa haade onon kon élevage onon kon sihilaaɓe Fanta on joue théâtre déjà men on mbawa oui quoi hande o woyi normal o woyi boji normal boy no jiɗɗa théâtre weli holko welma hen mom kay dayre rek gila ko jenno ko mi yet ay ngala recet ngoti men kaari en jari kosam e tout ça si kiran tournage o waɗi fayida quoi holko ɓuuri weldema hen kadi hol caɗele ɓuuri ɗum wadde rencontré e nder tournage
ɓuri welde kam e tournage ko hollude yimɓe ɓe ko woni Dakar ko wona Fouta nde tawno Foutankoɓe kamɓe kadi gimmiɓe jiɗi Dakar mbaɗon série ndeke noon so tawi woni Fouta ne wawi wonde way kono lekki ni ɗaɗi ɗi nan ɗo e Fouta ko relef ɗi goni Dakar fandare men ko andinde yimɓeɓe ko wonata teeru ko ene wawi wonde Fouta men saabu teeru caggal Allah e nelaɗo mum ko enen jiɗɗin toon hande so tawi toon galleji Foutankoɓe sa lamda teeru gasi ndeke noon so ɓen mbawi filmu toon ko ganduɗa wona série ɗum kadi wawi wonde ɗo e en plus sukaɓe tokosɓe génération oɗo e nder Fouta fuɗɗude série Pulaar c'est la première fois ko weltata hen no feewi e ñagade Allah yo woɓɓe gaari kadi en plus ndewa hen no feewi saɗa en nde seeɗa neɗɗo kam to naati gollal heɓat saɗa en so wi heɓani fenat ɗum ɗo première fois ñagade Allah yo Allah wallu en hunde yetto e dow jaam yetto e kisal yetto e ɓamtare série ko série tan on jarama. Merci beaucoup. Grand comédien Lamine kanko Funta Abla wi on conseil mun même yiɗi yumba coupira mo bangi quoi ara wi Abla conseil ma ada Funta dum quoi ara yaada soorana biyum boisson ngaaji diri mbore la cerdo e on non mbaɗon oɗon celli o calmina o jura o ñagana wal moƴe man jaw gorko mo jël adi yemo e jël TV sa yurni so yi tan Allah hokkima tan kay ha jogade mbaw ko kay jogade téléphone moƴƴo wawde wadde connecté très bien so tawi windi jël TV rek a yeɓan toon gueɗe ɗe fof min ɗon nder jël TV haala ka kam moom fof haalama ko haalata noon fof haalama mbasi bandiraɓe tan eɗe ñaagui ballal e ngala doole ke suhaɓe taw eɗe jiiɗi waɗde dittete mon tan paami hen affaire o gasi e ɗum noon pinalendo kala timata to yoritake fewjan faari umusadama pinalendo kala timata boy bore boy anala yama ya bore da musada bore o boy musada bore o no kan min mari dama kun mari yo yeri ramu ci classe Wodi! Ae,